Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe o Pindi TV min calmini on ɗum oɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismimon e kelle gadande roɓe ɗo cayndeji altine 17 lewru février 2025 bisimilla on e kelle gadande roɓe ɗo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaydi guindire leydi Sénégal. Jayde le soleil ɓe garti ko e discours du président de la République au sommet de l'Union africaine jaltal gadanal ngal kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti gam erade koye gotago Afrique kam e ɓamtare Afrique kanko horejo leydi ndi o heeɓi yindirde yiide Jayde le soleil omo ganduɗa ko Antonio Guterres, Cyril Ramaphosa, Abiy Ahmed Ali Aliko Dangote ɓeɗo kala joddimo e mumen kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ngal dental leyɗele Afrique toon to Addis Abeba. Jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye grand oral révélation exclusive de Sanu Dione. Kanko Sanu Dione arti guila e ɓangguingol on rapport Cour des comptes holliti noon laamu leydi Sénégal sembini nden ke kisal to banggue keeri leydi Sénégal beele ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe juuɗe mumen moddi e on rapport Cour des comptes mbasa yaltude leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude kadi rewrude toon to keeri leydi Sénégal. Jayde révélation ɓe garti koye Ahmed Al Amin Lo kollaɗo kuuɓal laamu leydi Sénégal o arti to banggue laamu ngu eɓɓoje ɗe yetti gam tigui ko wetno noon wadde soutenir ko wiyete ko des mesures d'austérité en vue. kanko Ahmed Al Amin Lo o holliti noon laamu ngu ma itti ko wiyete ko subvention ballugol ɓesguji ɗi to banggue wonande kuɓɓam ndiyam hay ko nandi hen ɓesdugol to banggue wonande prix d' électricité kono kadi ɓustugol ko wiyete ko noon jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko fonctionnaire en. Jayde révélation ɓe garti hen. Jayde libération ɓe garti koyo mo ganduɗa ko directrice commissariat à la sécurité alimentaire Mariam Soda Ndiaye sappo ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe toon to ngal gollorgal ngal ɓe o riwi. kanko Mariam Soda Ndiaye ɓe garti ni to banggue wonande on mo ganduɗa ko kanko tigui woni kanko directrice générale mo commissariat à la sécurité alimentaire kame président conseil d'administration PCA ɓe ganduɗa o saaha jobdele mumen ko ɓeydade opération arti ha joni e alhaali François Mancabou juge mo deuxiéme cabinet ko kañum fuɗɗi convocation ji noddude e kettugol yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe caggal noon nde o dalloniri e ko yoytino noon enregistrement vocal kamɓe vidéo ji ɗi ganduɗa ko ɓattiɓe on mo ganduɗa ko François Mancabou e yiide Jayde libération e yontere ɓennude nde nde wayno juge mo deuxiéme cabinet fuɗɗima ɗen golle ko yetno noon e alhaali wargo kanko François Mancabou. Jayde li quotidien ɓe gati koye soutien de l'endettement du Sénégal, le plan d'austérité du gouvernement eɓɓore laamu ngu jetti gam wawde ha joni ko yetno noon e ñamale leydi Sénégal kono kadi wawde ha joni ƴettude peeje gam tigui ustude ko yetno noon caɗele to banggue leydi Sénégal saabi kanko kolaɗo kuuɓal mo gouvernement du Sénégal Ahmed Al Amin Lo o holliti noon maɓe itti subvention ji ko yetno noon to banggue wonande kuɓɓam hani e ko yetno to banggue wonande carburant o kono noon ustugol yoga e jobdele fonctionnaire en. Jayde li quotidien arti yiide wonande kanko Ahmed Al Amin Lo o holliti ni maɓɓe mbawa ha joni ƴewtade to banggue ko yiyete ko réformé wawde waylugol ko yetno noon cote toon to impôts et domaine kam e douane ɗum ɗo kala ko ɗum e ɓorde ganduɗa ɓe ƴetti ɗum kono ɓe garti e duttugol e jomum mo ganduɗa ko Serigne Moustapha Saliou ɓiɗɗo e Serigne Saliou Mbacké Halifa Dioybo mo communauté Mburit. Jayde point actu ɓe garti koye kanko horejo leydi ndi jaltal makko e kadi noon caggal ɓanguingol on rapport Cour des comptes kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti yiide wonande nde ɓe gañi laamu leydi Sénégal to banggue nden jappere o heeɓi joddade jaggue ganduɗa ko gollotonoɓe e laamu Macky Sall ko yetno noon e dan ñamale cuuɗiɗi ɗi leydi Sénégal jogini wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɓe ganduɗa ko kay tigui ñamlata leydi Sénégal. Kanko horejo leydi ndi o arti e kan haala kono ɓe garti omo ganduɗa ko maître Moussa Diop kolliɗo wonande mo ganduɗa ko maître Abdoulaye Tine jedduɗo wonande yoga e won jaltugol rapport Cour des comptes hani e PCA mo SOGEPA jedduɗo wonande ɗin immeuble uji ɗi laamu leydi Sénégal ko jeeyaɗi. Jayde point actu arti hen ɓe garti e dutugol e jomum omo ganduɗa ko Serigne Moustapha Saliou Mbacké. ƴeewoyen Jayde tribune ɓe garti koye politique de restriction et d'austérité. Le gouvernement lance une onde de choc sur le pouvoir d'achat. Laamu leydi Sénégal pellital ngal ɓe jetti to banggue ustugol ñobdele ɓen ɓe ganduɗa ko fonctionnaire en kono kadi ittude exonération to banggue wonande subvention kuɓɓam ndiyam hay ko nandi hen. Amin Lo secrétaire général du gouvernement o holliti noon ha joni e jofade ɓen ɓe ganduɗa ko organisation syndicale en ekno ngal pellital ngal ɓe jetti kono
quartier yiide wonande wawde waylugol ko etno non to bangi wonande code to de la douane hani e impôt dum do kadi baylugol mum jaynde tribune arti hen jaynde le public be garti koy on nden ebbore to bangi wonande baisse des salaires levée des exonérations et subventions be garti non koy ustugol yoga e won jobdele men be ganduda ko fonctionnaire en hay itugol subvention ji lamungu ballal ngal wadano to bangi wonande prix ji kubbam dam hay ko yotno e ndiyam jaynde public ko leti dum do ko dum labi e keceje ben be ganduda ko besnguji leydi Sénégal jaynde l'indépendant be garti koy jaltal kanko horejo leydi ndi tumde ko yotno non e cadele gurade hande odo saha lamu leydi Sénégal e men be ganduda ko kay tigi jogino lamu leydi Sénégal e gouvernement jawtudo kono be garti APR Alliance pour la République be badi annoncé plainte ngam wadde porter plainte be ganduda ko kay tigi ngoni cour des comptes jagal bangingol on rapport tay be tumi wonande ancien régime mo ganduda ko Macky Sall en jaynde les échos be garti ko réduction drastique du train de vie de l'état des coupes sombre en vie gorgol va trinquer be garti non koy ben be ganduda ko kay tigi ngoni appelital lamungu to bangi ustugol yoga e won jobdele hani itugol jungo mum e ballal ngal wadano to bangi kubbam kam e ndiyam be kolitidum dono madum battin ma won cadele wonande ben be ganduda ko kay tigi ngoni finobe jewde ngurna mumen ha e ben ganda ko fitiram golle en garti Ahmed Al Amin Lo ko la do kubal gouvernement leydi Sénégal ko liddo ustugol yoga e won les fonctionnaires en hani itugol subvention et que non et to bange prix de l'électricité kam et que non to bange wonande ndiyam Mariam Sod Ndiaye ko kay riwi sappo golotonobe ton to sécurité alimentaire jaynde les échos arti hen ko me garti et to bange wonande Sipiro Franc naissance d'un grand champion be garti non ko jibin gol kange mairie to bange wonande Sipiro ganda ko biete do Franc ko kanyum libi hanki amma balde o ko liti sappo nay combat sappo nay victoire jaynde l'observateur be garti ko Air Sénégal ko liti yoga e ben be gollotonobe ton ma ndiwe ton gilay ben be ganda ko jogi jomani contrat en hani pilote d'avion kono kadi mabe baw ƴewtade hol mijoji podde sinede ngam sapitade cadele Air Sénégal ko addi ko be mbiyata ko conseil interministériel mo ganda ma ardu dum mawdo jagorde Ousmane Sonko kono be garti jaltal gadanal ngal horejo leydi Sénégal ton to Addis Abeba e jonde dental leydi l'Afrique kanko horejo leydi ndi e rango makko e kitno non e bamtare duude Afrique jaynde Sud Quotidien be garti ko cadele crise dans l'enseignement supérieur cadele tawetede e duude jabbe hatirde diyade be garti koy bras de fer syndicat autonome de l'enseignement supérieur SAES kam e jagordo kalfinado jangde towne nde dum sabini SAES ne wayno habri wadande nyane talata alarba ma watta hofngo juude université ji publique di dewen jaynde leveille be garti ko sécurisation à Casamance wasde ha joni rewindade nden kay kisal tonto Casamance sabi ben be ganduda ko les forces de défense et de sécurité tellimo tonto dunde yetende karon ngam rewindade nden kay kisal tonto Casamance kono be garti rance bo dolli temedde jeeɗiɗi millions e kopreje men franc CFA ngam wawde ngardinde ko ete gaynaka leydi Sénégal jaynde le quotidien be garti koye surchef syndical be kolliti non do saha Abbas Fall to bangi wonande jaltal ngal mo ganda ko kolado kubal gouvernement leydi Sénégal to bangi besdugol ustugol ko ete ko to bangi jobdele men ganda ko kay ngoni fonctionnaire en Abbas Fall nana yen hakillaji ben be ganduda ko central des travailleurs kono be garti SAEMS mo ganda kolliti nyene atalate alarba ma batto hofngo juudi ko non e jangde duude to de yeta bandirabe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni ko min dobinoma ne kelle gardane robindo jande jeeso baka hande o min dokon adi talata janggo so hawre wele dalla